bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe ɓe funnague hirnague rewo e worgo amtuɓe yebde ayaw habrirde pindi tv kono kadi ne ko amtuɓe yebde yewtere men witende holmo woni an en calmini khalifaɓe diine e khalifaɓe aada kono kadi ne en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he omo ganduɗa ko baba abou samba diop lewlewal pinal tata leyla diac Daoudou Moussa Malal Baydi Moussa Daoudou Geddaade Maymouna Tafsir Daoudou Mariata Samba Gaysiri mbiten ko tanum ardo gerlel ton to karallagal ngal heedi ton ko mawni men Ndey Fatou e Tiat Wala kono tan hande yewtere witende holmo woni an ina bismi suko to batti duubi mawdo to bangi hakkille jeyaade ton to nokku men wiite bi wor nokku biitedo Kobbilla Kobbilla non so tawi halama e der reedu foto eden gandi ko wuro Almami Abdul kono eden gandi chapande jeenay e jeenay waliyu ino leli ton onon mo ganduda ko Maymouna Ka ko on bismiden e yewtere men witende holmo woni an en batta so wona tottude mo ganduda ko Maymouna Ka o salmidira yebobe ayaw habdu pindi tv assalamu alaikum Maymouna tigi tigi ba modi misalmiti mama bidanam do so tawi jaw won to gonda do alhamdulillah misalmini on mi juri mon mi nyaagani mon Allah mojjere ça me fait plaisir émission noddede kam do an woni holan sa wi kam holimin mami halam mamin woni holmin min woni Maymouna Ka debbo mo Kobbilla ton woni wuro Almami Abdul Gadir Kan to chapande jeenay jeenay waliw leli wuro dortengo Allah jaabo misalmiti mama ba modi dum non en calmini kadi gorko bombu lewendu jeri aw gale wendu wala beeli goddo ngore malandu sembe yare woni cierno Oumara Ba ko nono mo ganduda ko Isma Amadou Dia bandirabe kadi ne mbiton ko battan hakkille e ayaw mon habdirde pindi tv njaggon hen mbadon sponsor uji de tawno ko dum nawrata kadi ne tele yeso wabe no Isma Amadou Dia en jettibe kambe subade wawde bornude yimbe yo nja taw ko wadanobe kadi ne lignol en gala gable mabbe on ngondoda ko Isma Amadou Dia dum non ne biiruda ni njeyda ko Kobbilla a fuddima halde horema tiagal an jeyde mo Kobbilla bel amedi nadde ko wite ko alquranil karim wala ekol ba moda jarama mi medi nadde ekol me jangde ne juutani mi jangi ha wodi sermi oppi Quran o kadi dañam alhamdulillah ko julda alhamdulillah jangti école de ko ko mbela musukabe tak ma dum accu wala ko danje cadele ala moyen woni ko wat ma wallude ha jokka jangde ma wala holko tak ma ngum alhamdulillah wana moyen ko mido jogino probleme gite ko dum tagi rewi ha sabi ngop mi jangde de mais wana wasde jogade jogade moyen no jangiri wala jogade difficulté mais ko dum don tan ko probleme gite tan gondunum dum tagi sabi ha jaltum Al-Qur'anul Karim woni mbelo wonde kebda do haysino ko hayso hizib goto a dañi dum wala hizibaji didi ah alhamdulillah so neddo woni tanum jom jangde mum hewani juddi mais alhamdulillah dañama ko julda mais mi dañani hay hizib goto mais alhamdulillah mi dañi ko juldumi kam ko rewdum jomiraade subhanahu wa ta'ala tiagal ne dañja ko julda jangde tobukini de woddani jangde alquranil karim woddani me tiagal mum holko badda tigi tigi a jaraama wonni kam weltare e ko namdida kam don ko parce que me wadi de formation woni formation defu non kono ko defu tubankore woni formation cuisine française sen garti hen so tawi non en kale demgal meden fulde mbiyen ko formation de ko defu ko ndefu mo ganduda kadi ina gasa wonde ko ko tobo koobe ki gonata ton tiagal ne baddande heblongo a wad heblongo on foti libbi badda heblongo me wadi hen 2 ans après 2 ans me duubi didi me wadi heblongo duubi didi après ne banmi heblongo duubi didi me dañi to meme yalti leydi dim yehi leydi men Mauritanie me liggi may hotel goto ni wiye Chicago ko ton woni to continue nomi tiagal ton do ngummade mo do hadima yaade ko a wasna famede hebtinede ngam an wonde e cuisine mo ganduda woni nokku defirdo kaljidda njaada Mauritanie a ƴettano ko ga
wala awad heblo makal jidda tan jukuyda mo mi wadi heblo ngas no mi kom jinnaado de boko Mauritani naajo njami fami Mauritani jinnaade boko Mauritani jeya kom fami am nan ton kom jano ton pour vacances donc be jetti kam mi pourquoi pas kom mi dañi ton billi go ga ko stage badan no mi pari ton mi jeewi fotane ko keban mi ton ko e ga ko wana gotum dum tan no kam hedda ton ko feewti hande e ko wonde mo Mauritani ummaade mo ton arta Senegal mbela dum do fof ko odo saha ada heddi hen wala ko patinde foto a ci dum mi woppani ha laabi me odo saha comme mi ummi Mauritani to mi arti Senegal ga hen me dañi liggey goddo mi kontini de don macce odo pour l'instant mi ariti ngal do gollal faye gollal gonna gollal de firti odo saha a ci dum e mi accani me mi ussi e joni holto dillata joni dillami ko mi jogi atelier couture ñoti meden mo rewbe mo worbe mi udditi place Koloban ko dum mi wadat joni ñoti di ko ka job do atelier ma ada ñotine nodduda ñotobe ngari wala ko ani hore ma kadi ni jangiti ñotol alhamdulillah hunde fof ko yettere Allah min mi jangani ñotol me meeda nadde école jangateedo ñotol ko jinnaadam gorko hokki kam place o hokki kam des moyens de financement uddin mi place o nangubi ñotobe be ngarabe ñoti firti odo saha joni mbela emin baawi qimaade hande caggal hande njuguda ko nokkuma ada ñotana yimbe ko emin baawi qimaade ko dawata don alhamdulillah ko uddita ko boyani mais alhamdulillah famille e sekilabe fof ni noti alhamdulillah ko mawdum ene jogi dal be ndawnata rek ko worbe tan wala ko worbe rew ndawnami ko worbe jido ndawnan be ngara e place o kambe ñotat firti so tawi en pami kadi do nokkuma do a ñota tan ñotol ngol taw ko arobe tan ngaddo bagiji mu en ñonne njax wala ko ñoto liggu ina yeyo fof nan hen hade julde nde alde hade evenement arde min ñota ciumcidi so min bada min nane en réseaux sociaux so wodi yibi njidi badi commande après min en min baawa yeyde so tawi non kadi joni non ko julde nde ari ha badi ko min gariti ngal don bangal e min jette ciumcidi yimbe e min ñota nabe firt on jottono do gotil kala ne neddo noddi on ko onon ngaddana dum ha do woni do ñootol mum kono tan ina teska gilo odo mboros mo gonduda kadi ne ko coronavirus naati leydi ndi ina teska gollorde kewdi ko darti haydo batti ñootol toni ina waano taw ko burtole de woni maskuuji dik dum burno tentinede onon holno ngordirdon dum min ngordino dum ne mettuno hay minen ko yamen ko min dartinobe ni min bamti tan koy julle taski de ko badi ko jereji uddita parce jereji ko uddano jereji uddita den min puddi hankatende wawde minen ne bamtude gollal amen mais minen koy amen ko min dartinobe hande odo saha ko teskaade wayno futan ko burana hen yede rewbe ne jogi gollorde ko wayno ñodde ko waynon ko burno hewde ko ñotobe wonbe e der galleji mum en joodi njaltata an bela dum musane ma ne musi tigi tigi ba modi parce que min ko ne ligotono mi finanno mi dawa ko liggey janan mi jogino debbi ne ligoto mi do woné hotel mi finanno mi dawa mi liggoyo mi ala heure mo ganda o do heure mi de jippo dum ko liggey janan jogino mi jonnon mi wi pourquoi pas min mi watta créer hunde wotere ko ganda kombe de jogi parents am o mo jogini on wawi wallude kam pour e o don côté kala mo min jewtude dum do no wi dum kay kanko ko mbelem mako min non nyaar mi o don bangi mi wadde taade mi ari mi dari alignement gondo do no fof ko koy ngal gollal be dillat mi yo marmi soda e machine mi fuddo mais alhamdulillah ko puddim ko machallah alhamdulillah ala hay regretted god vraiment golle de do ni gonda yitbe de wadde de taw ina kade be hen ko wonbe dewle wala ko way non holko biita joomumen wasiyam de neddo kam so tawi ko liggey mom jalani debbo jalani gorko woni wasiyam e rewbe tan liggey kam so tawi tan ko liggey on jaaruda hen so tawi ada resa warbe be ngop rew mabbe liggo parce que liggotor ko liggoto tan kadi jiddo liggade ko jiddo liggade o tan kadi jiddo ya so tawi ko goddum joomu yidi yarude hen dan dum kam so liggi me so liggay fo ko wadad dum kon ha joni ko do batte rewbe wonbe ganduda ni gongdinani jabaani yo debbe rase o yah o liggiyo an so tawi ko an hol bataake ma biyata be don worbe ko hula hen ko non ko rewbe ne kewi jam fuujo don kewi jam fuujo don rewbe ba mo dela min wona kewani jam fuuji ko aduno way non en gari ha aduno goto den tolne aduno do ganda an
be ko ni mbay be ko ni mbay me jon non ko yimbe bonbe be nawori mo jubbe alay sago me min kam wasiya me mabbe tan worbe be ngop rew mabbe ligo so tawi non an debba afini a dawi gorko ma afini a dawi mi sikutan ma wor ko peccu don kadi ma wor ko dendu don me so tawi debbo ana jodo tan hani gorko ma ari fuf tottuma ma wor ko tottuma ma wor ko tottani hande en duttoto de tawno en biye jatti baba buri konnaani demandi fooli jiggaandi moni fof no andi burdo ba mu ko no ko ba mu burani dum jeyda ko kobillo hande bel emin mbaawi faamdi hakkilema holno min gandirat nanen kobillo min hakkilam nanen kobillo parce que kala ko dañmi e adunam ko kobillo hokki kam neddo titorto ko ko ba mu woni min babam ko cey bo ko gorko mojjo pikadi ko ko tentinaado e der wuro ngo min ne kadi so tawi mi dañi mi waa wadde haydar illa fierté am foko kobillo woni kala ko mbawmi dañde ko kobillo mojjo ko mojjo ne mbirudaani ko mojjo bon haala fu wiyata baa wiyata baa mu ko bondo yar baa mu ko mojjo non e jonne mbe an e baa ma ko mojjo e kono non tontu kobillo do jeydaatu mbele won vision mo ngonduda kuccam dam joganida kobillo tigi tigi ba modi min bida dilla ko heewi wonde cukulel de tagani min ko mawbe tan goni yaadi bam gilimbe de famdi ko yisu ko e mawbe tan jaadanmi kala ko kobillo ummini midani hen kala kadi mo namdida maymunaka kala jido maymunaka ne andi maymunaka woni holion e development mo darni kobillo min kala ko ganda en woni der kobillo mbeda jiya e sukaabe ganda burbe sabu binde ko woni der kobillo ko min salibe non ko min sukaabe salibe kala ko dillata e der kobillo mbeden hen indam nan ton kala mo jiido visage am ne andi o visage tigi tigi maymunaka bettani be so yibe e der tele wala so be njimo e der radio parce que maymunaka ni hanno partout pour habanade wuro modum min kala ko wuram ganda so tawi ene wada ene danya mbeda pari pour o habanade dum ha yetto e der wuram ada pari pour habanade dum joni odo saha ndottos eden koy fannu mo ganduda covid-19 ko ari ko coronavirus ko ari ko hol darnde onon sukabe ko bilnaabe de ndari don pour waawde rentindi yimbe be addande dum en chaabuni e omoji di ganduda ma mbaaw dum rentrade ne wodi minen ga alhamdullilah comme yaa abdul kan ko gorko ko bilonaaji ko dg o mondo o jeenobe ganda wallube min e pour tottude min de materiel min jaha kobillo min badiya ton sensibiliser yimbe kadi alhamdulillah min badin dum ton alhamdulillah dum woni ko ko wada ton hol e dawrugol awinaani kon salibi sukabe kobillo ko ko chali mbele ko chali ko won ko ebbi anda dum do di hande woro so wadi manka juma chali jakka e goddum goddum joomu en mbawi hen joni jono so wodi heptina mbawi ettudi mballa joomu men alhamdulillah ba modi kobillo nabe machallah emin jogi ASC goto ni wi'e ASC kawral mo kobillo wala wi'e fedde bamtaare kobillo o debbi ko mawbe ngardi no me sakedo ko sukabe ngarditi me alhamdulillah hay college emin jogi no college joni mankuno de saluji me min regli dum e dans 2 mois saluji beida pour nganda sabi dum ko sukabe de jeune ya de jeune nanton ardibe le président et secrétaire mudum heddibe min badi dum ha dedo balle saluji maham ha gasi même pas 3 mois ou 4 mois gasi donc dum non hol kuccam hol ko batake mo beddotoda bibbi kobillo nabi wala ko bibbi futankobe bataaki woni mo beddoto mi bibbi futankobe fof so mi parimi artay kobillo wonde yimbe tan ko nangondirde de e nanondirde e famondirde surtout wuro jogoto dum ko sukabe so tawi sukabe be ngoni hebibe heblibe parbe pour bamtanade wuro mo men tan ganda dum don wuro ngo yarade yeso parce que wuro way joga dum des jeunes de non auto be mad depende e leñam majungu so tawi tan kambe fof be mbawi famondirde nandirde ni pullo ni rodo ni leñol gongol gongol so be bawi nandirde tan e wondude ganda dum alhamdulillah tan gure de jaarade yeso odo saha eden e bulol fewde tonto foto wala bulol wonnobe lamorgo leydi senegal ngam kadi ne jultoyde biden ko lawol jam ko wona ko dum tele wala radio a meedi ton invitede wala c'est une première fois en arde émission télé émission télé c'est le premier fois mais radio mi yehi des radio ji gondi fourdi fof ne bi sikitan mi yehi majji mais kam télé kam c'est le premier fois ko ngol do am go fuddi ena gasa wonde yebobe a yaw habdude pinde tv en pami ko odo woni o mo ngonduda ko maymuno ka mo kobillo wonani en belam ma won kadi ni jaado e men e ndedo yewtere witende holmo woni an ko do e ayaw mon habdirde pindi tv kono ndottoto den joni
ko kobil wala Dakar holen ko buranma min kobil lo burani kam Dakar maro wala mafi maro maro nan reme hay wuram mi wita ma hay sade mafi de arde maro ko arde to alay sago maro ko arde la ciré ha ko wala la ciré kosam la ciré kosam parce que comme poulo lamba wala football la football Barça wala Real Barça Modulo wala Balagay Balagay télé wala radio télé kono non ma yeb Pindi TV kongol ma bayniko ey a jaram ba modi kadi wonni kam weltare ko invite da kam do plateau ma mi wi alhamdulillah kadi mo yettani Allah yettata mo yettani Allah yettata sababu donc mi yetti sababu dinne meno woni cierno Omar alhamdulillah dum don mom ala nimsa on ko cierno cuklel kadi ko cierno men enen fof en bi mo seydi ba pullo kadi mi waawuma do mi yettani jinnabam be sumi hali hal nenam fo mi halana sumi hali hala ba fo mi hala hala nenam parce que nenam ko woni Ramat Hamad Gelaju jiya ko kunele jam sonko benke ngurani ton woni wuro jom tanum setikebe donc alay sagu mi alhamdulillah mi salmini fami nena mi fami bam fo ankadi bam modi mi wadi mam remercier vraiment kadi mi weltini mon onon Pin TV daribe en jime menene pewrono meden ko njidden ko parce que sen pewi ko enen so boni ko enen so boni so fewi ko enen so boni ko kambe donc non kambe dari e be pewnono meden pour habi bura yaltinde ayawo meden e jese meden habi bura tengtinde ko garden do ko njoden do ho donc en bi alhamdulillah kadi en jetti jom gallo en calmini men njuri mom mi calmin mam kadi an bam modi a jaram merci pour invitation merci dum non deb mbokko bill wour almami abdul kon non ko wour wan nga chapande jenay e jenay wali nanton en juri ma haton to galle cierno amadou dabiya bi ko cierno alsan kambe kala en doni mo cierno alsan ba cierno usman li cierno umar ba no biiru dani mom bu lewendu jeri aw gale wendu wala e bandirabe kala ton to karalla gal hedno ton ko o mo gonduda ko chat wala mbiya sin mansour wondude mawni men ndey fatuma sali dum non ko tongode men chapande joy e joy taw ko emission holmbo woni an Allah jaram on jaram njokkon e yebde telemon.